Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men wattore 4 e refto men yawngo. Mi wino on Dental Dina TV an mo jeeyano ko yon jiɗɗo jeeyede heno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV on saha jiyangal mbaɗa abonné jenta e walloɓe jingoɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. So mbaɗi Orange Money mamin keb, so waɗama Wave mamin keb, Western Union mana garama heɓe. Wattan ko mbawɗa anniɗa aɗa duusa galle golle kalɗo mbawɗa wonde aɗa jangga hen tan andu ko hen jeeyaɗa anne a jeeyama e walloɓe duusoɓe. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, kala tan ɗo mbawɗa tan timde hen aɗa jangga hen tan andu anne ko hen jeeyaɗa, saabu jeeyedema hen nde addi aɗa jangga hen. Wadde garen ganden ko jangde addi en ɗo. Ɗum ɗo woni windande nayɓire nde. Hande eɗen janga laa. Ay laa tokoso ko ni wayata, ene nandi e I mawɗo mo maskal. Kono ɗo ko laa tokoso, ma tokoso, ay ɗo ko na tokoso, ay ɗo ko ña tokoso, ɗo ko ŋa tokoso. Gasi en keeɓi 5: laa, ma, na, ña, ŋa. Ay ɗone ko laa, ɗo ko ma, ɗo ko na, ɗo ko ña, ɗo ko ŋa. Laa nani, ma nani, na nani, ña nani, ŋa nani. Kala ko jimno wayni e limto mi anda ko laa tokoso. So tawi ɗon koye masɗe Pulaar to woni bangal ni ko I mawɗo foti wonde. O teskuye ma won ɗo ne moƴƴi. To bangel masɗe Pulaar a yimo toon andu ko I mawɗo. To banggue noon alkule ko wona masɗe o wayini ko laa tokoso. Ay o moni laa tokoso. Ko wayni ko ma tokoso, ma tokoso. So wayni ko na, ay na nani. So wayni ko ña, ɗo wayni ko ña. Ni ko ŋa, ni ko ŋa. Wadde windande men nayɓire nde ɓe jangi laa, ɓe jangi ma, ɓe jangi na, ɓe jangi ña e ŋa. En kaaɗiɗo refto men yawngo, ala ko woni ɗo kon janggano, ko ɗo mbawata andude ko janggunoɗa ko ɗiggini walla a ɗigginani. A tiimi hen, a ronki andude laa tokoso, a ronki andude ma o, a ronki andude na o, a ronki andude ña o e ŋa o, andu a wawani. Kono noon sara a tiimi hen, a wi laa, ma, na, ña, ŋa, taw hay goto tawaka tan a wawi. Kono ma mbiya ɗum ko woni ko laa, ɗum ko woni ma, ɗum ko woni na, ɗum ko woni ña, ɗum ko woni ŋa. Ala ko an tan andanta hoorema ɗum ɗo woni laa, ɗum woni ma, ɗum woni na, ɗum woni ña, ɗum woni ŋa. Wona a wawi ƴetta noon kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa jangga ɗigga wona reftoma yawngo yettimama, a reftima, a wawi, a wañitima, a dawi, a heɓoyi hunde, gara noon anne mbaɗanamin ɗo hunde komin baltiri golle ɗe. 77 906 14 81. So Orange Money, so Wave, so Western Union mbaɗat hen balle mon e jinguere mon e duuso galle golle. Courant, wifi, connexion min jeeya. Onon goni toon jingoɓe ɗum, walloɓe ɗum, duusoɓe ɗum, wadde nane haala, jaaɓe haala. Onon gone wallede balle jingge duuse. O ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.